أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude o bajjo seniiɗo, wawɗo, mo ronkata Allah, waɗayɗo kala ko o faala, e yeru no o faalira, e mo o faalana on, e saanga ka o faala ɗon, e yeru embere no o faalira wo. En yetti o bajjo seniiɗo, wawɗo mo ronkata. En juuli e o ɓurnaaɗo tageefo, wi'eteeɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, mo ronkata, wi'eteeɗo Allah. En juuli e ɓurnaaɗo on, e ɓeynguure makko nden fof, e sahaabaaɓe makko. En du'anike mawɓe meɗen ɓe fof maɓɓe wuuruɓe e faatiiɓe. En torike Allah faatiiɓe ɓen, yo Allah taw hara denndaangal mawɓe meɗen ɓen fof hiɓe ka Jannatul Firdawsil A'la, ya Rabbal Alamin. En torike Allah luttuɓe ɓen hakkundeeji meɗen, yo Allah ɓoynudu en e maɓɓe, pooɗa balɗe maɓɓe, moƴƴina battaneeji maɓɓe, enen wo kamɓe wo, wondude e denndaangal kala julɗo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hannde ko ñannde 3 lewru suumayee, hitaande 2022. Ɗum haray hino hawra hannde le 4 avril 2022. Jibineede Annabi Iisaa, ɗum haray no hawra ñannde 3 suumayee 1443 e fergu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. En weltanike Allah, en weltanike Allah no haana weltoraneede. Tawnunooɗo en rowani, o tawni en hikka kadi, o tawnu en ko feewi. Kala mo o tawnaare meɗen yo yaafo si o ƴettita. Suumayee arii kadi. Woodii buy ɓe hooriduno ɗen rowani, en hooridaali hikka, en surroyiino ɓe. Yo Allah taw Allah yaafike ɓe. Ado mi naatande yewtere an nden, inchallahu, en fuɗɗike alluwal meɗen suumayee ngal. Haray hannde wonata 3 on, inchallah. Haray leereji ɗin ko nii ɗi woni e sansirde, ɗi waawataa wonde stable, ɗi tabitata. Kono haray, inchallah, ko ɓuri e heewude kon, ñannde bee ñannde, en waɗay alluwal suumayee ngal ka juulirde meɗen ɗo Masjidu Ibadur Rahman, wonde nden e nder Europe, wonde nden e nder Bruxelles, Belgique ɗo, Bruxelles, capitale Union Européenne ɗo, Laeken. Haray ñannde bee ñannde, inchallahu, si ton tawi jon ñalaaɗe ɗe njaɓi, à partir de 19h30 plus tard, ɗum ko heure de Bruxelles, heure de Paris. Haray ɗum hawray wano ka meɗen enen Lagine ton, à partir de 17h30, haray heure locale, ko ɗum woni heure GMT on. Ɗum haray hino hawra telen wano a 13h30 ma 14h30 heure New York. Watten darson, inchallah. Haray kala humpaaɓe yewtereeji ɗin, inchallah, si ɓe naati ka page meɗen Laawol Kisal ɗo, ɓe waaway humpitaade alluwal suumayee ngal, haray ko feƴƴi ngon fof, haray, inchallah. Haray wonɓe salminde ɓen fof, menen kadi men salmindike ɓe, men innii ɓe Ramadan Mubarak, haray bon Ramadan, inchallah. Ɓaawo ɗum ɗo, inchallah, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ado mi naatande yewtere an nden, mi présentay on programme on, ñannde bee, inchallah, en waɗay dars fii alluwal suumayee ngal, ko yowondiri e nafoore meɗen, no waaweten ɓeydondirde ka diina meɗen. Jooni non, ado mi naatande yewtere nden, rowani e rowani ndeya fof en wanno alluwal suumayee ka juulirde meɗen ɗo Masjid Ibadur Rahman, nde wonde ɗo e nder Laeken ɗo. Hara, inchallah, o feƴƴuno kadi e hoore jam moƴƴere, yo Allah winndan on fof moɗon baraaji, balle ko waɗaa kon. Haray ko teddungal e moɗon, bonne nouvelle on, inchallahu, haray en siiñi, enen e jooma suudu ndun, en siiñidii kadi e laamu ngun, wondema haray nokku on hannde kadi ko e innde meɗen woni, en jeyi nokku on. Kono non, haray no woodi ñamaale mbuuɗi luttuɗi ɗi gaynaaka yoɓeede. Haray non ɗin mbuuɗi ɗon, haray hiɗi ɗuuɗi yo hiɗi ɗuuɗa. Haray hiɗi ɗuuɗani wonande menen ɓe maraa ɓen, amma non onon jogii ɓen, haray ɗi ɗuuɗanaa on. Mi torike Allah yo Allah newnu ɗin ɗon timma. Haray ɗen luttiri kadi telen plus ou moins wano wa 90 000 euros ma 95 000 euros, telen wano wa ɗon. Hakkunde meɗen enen e jooma suudu ndun ɗi haanuɗen mo jonnitude ɗo e fin mois de avril. Haray non, inchallahu, faway ɗon seeɗa, kono haray ko yoɓetee fii facture hoy sifa ɗum ɗon, kono haray on fop moɗon on ɓeydaama toraade kadi ballal, on hu'aa men hu'ii faabo e moɗon kadi. Ɗi ittaaɗi fop haa hewti ɗo ko onon woni ko itti ɗin. Haray ɗi luttuɗi ɗo, inchallahu, fii en seedu e ñamaande nden, haray men torike on ballal. Mo bee yo eto ngel muɗum wona e fii nokku Allah o muutama moƴƴa. Ka wonuno 350 000, 400 000, e yehi haa en lottiri jooni 90 000, ko wiyetee kon 90 000, menen no men wowlirta ga ma 95 000, haray on toraama kadi ballal. Mo bee ko waawi waɗugol, yo waɗu, inchallah, fii yo waaw timmingol ɗum ɗo, nokku on laaɓa pos, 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 hannde kadi hara en mara ñamaande hay huunde e muɗum, haray ko ɗum woni ko toraɗon. Haray si tawi ɗum ɗo feƴƴi, haray kala mo bee ka wowuno wallingol ɗon e nokkeeli ɗin fop, e nder telen Bruxelles ɗo, no waawi naɓirgol ɗon. Si tawi ko e nder Amérique, Diallo, Mamou, Bulliwel, wonɓe ɓen New York, haray ka wiyetee ɗon Queens. Haray sa humpondiri e maɓɓe, haray en humpondiri. Si tawi ko Alman kadi, ka intee ɗon Sow, ma kalaji Sow, kala ka yaaɓe ano haray ɗon kadi waawi hewtugol. Si tawi ko e nder Bruxelles ɗo kadi, hiɗen anndi ka wowa naɓeede ɗon, ka Alhaji Sansi Belgo, ka Koto Abdoulaye Gare du Nord, ka Alhaji Lamine, ka Koto Badra, ka Alhaji Muawiya, e nokkeeli goo ko hinaa ɗiɗo ɗi mi wowlaani ɗo kadi. Si tawi ko telen Anvers kadi, sa hewtinoyi ka Alhaji Ciwto Bari, ɗon kadi waaway hewtugol. Si tawi ko faalteeɓe waddandirde Western Union, ma MoneyGram, ma Ria, haray si a noddi o numéro ɗo, 0032 494 13 64 57. Sa noddi oɗo, si ko faalaaɗo addirde ka Ria, ma MoneyGram, ma Western Union, ɓe waawete wallitaade ko honno waawata ɗi addirde. Ma ɗum nodda o numéro ɗo, 0032 489 33 15 19. Ɗiɗo ɗiɗi non kala mo nodduɗa, inchallahu, en waaway humpondirde fii yo wallito. On toraama, on toraama, on jeejaama yandi sabi Allah waɗunooɓe yo ɓeydu, ɓe waɗaano yo waɗu, faalaaɓe waɗde kadi yo waɗu, ɓe mara hay huunde ko waɗa, haray mo bee haray hino towa du'a, ɗo inneede suumaye on lanni, haray en timmini o montan ɗo, jonniten jooma suudu ndun, du'ondiren e makko, haray ɗen jogii ɗo juulirde wiyeteende Masjidu Ibadur Rahman, wonde e nder Laeken, wonde e nder Bruxelles, wonde e nder Belgique, wonde e nder Europe, capitale Union Européenne ɗo, inchallahu. Mi toriki Allah waɗnooɓe ɓen fop, yo Allah maran on ka bonata toon, o jonnitiroya on ka ñaamo mooɗon. E waɗaari ɓe, yo Allah newnan ɓe no ɓe waɗa ɗuuɗi fanni, inchallah. Nelaaɗo ko maaki, "Innamal a'malu ko binniyat, wa innama li kulli imri'in ma nawa." Haray lekkun ko ndokal ko beru lekkun, ma ɗum lekkun ko beru ndokal. Haray mo bee ko waawi ko yo waɗu ɗum ɗon, Allah yoɓete kadi ko ɓuri moƴƴude e njoddi, ɓay haray himo renti ko ɗum ɗo woni ko jogiɗa. Kono haray ɗen hatonjini, ɗen hatonjini, fii yo nde ñamaande ɗo iw e daaɗe meɗen ɗo, fii yo ɗum ɗo waaw wontande julɓe Allah ɓen, en anndaa ko hombo sakkitoroyta ɗum ɗo, ko min maa ko an maa ko goɗɗo goo, buy waɗi ɗo e jawle iwruɗe Maroc to musiɓɓe meɗen hara ko montagne, machallah. Ko mi toroto Allah ko yo Allah lontinan on milliardji, marana on ka bonata to, ya rabbal alamin. Hara ko ɗum ɗo mi faalno waɗde ka introduction, inchallah, ñande ɓe en anndintinay numéro téléphone ji ɗin, si a noddi 0032 494 13 64 57, ma ɗum 0032 489 33 15 19. Ɗiɗo ɗiɗi kala mo nodduɗa e majji, inchallahu, on waaway humpondirde fii yo ɓe wallituma no jawle ɗe waawata hewtirde, inchallahu. Wa jazakumullahu khayra. Haray si ɗum ɗo feƴƴi, yewtere an nden alluwal suumayee ngal hannde ko mi anndindinta hoore am, mi anndintina on. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓee ɗo woni ko tefanoyta tageefo ngon yawmal qiyama. Jooni non ñannde goo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe ƴawa ka mimbar fii julnugol juma, ɓe maaki, "Amiina, amiin, amiin," laabiiji tati. Ɗum ɗo ŋalɗini sahaabaaɓe ɓen, ɓay hari ɓe woowaano maakugol ɗum ɗo. Ɓay wonoyi haa Nelaaɗo tippike, ɓe salmini, ɓe inni, "Nelaaɗo, hannde men nanii hiɗa maaka goɗɗum ko a woowaa maakugol." Ɓe inni, "Na'am, ko non woniri. Ko Jibriilu ari inni yo mi innu aamiina, mi inni aamiin. O inni kadi yo mi innu aamiina, mi inni aamiin. O inni kadi yo mi innu aamiina, mi inni aamiina laabiiji tati." Ɓe inni, "Ko honɗum woni kayfiyaaji ɗin aamiinaaji ɗon tati?" Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, ɓe inni ko Allah nuli Jibril wondema yo mi innu aamiin. Kala wuuriduɗo e mawɓe muɗum ɓen ɗiɗo non, maa gooto e maɓɓe, saanga ɓe nawyi, haa ɓe faati, hara o yanganaaki ɓe, o kurkanaaki ɓe, o dankaaki ɓe, o teddinaari ɓe, ko waawata wonde sabu ko okki mo aljanna. Wo oo ɗoo yo luttoy ka nder yiite. Jibril inni, min mi inni aamiin, an Muhammad kadi wi'i aamiin. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kadi maaki aamiin, enen kadi en wi'i aamiin. Kala mo Allah arsiki, hiɗa jogii feere, ɗa jogii cellal, wuurida e mawɓe ma ɓen ɗiɗo non, haa Allah ƴettita ɓe, hara a kurkanaaki ɓe, a yanganaaki ɓe, ko wawata wonde sabu ko okkuma aljanna, a holtinaari, a ñamminaari, a ñawndaari, a honnaari, haa tawata ko konnguɗi sattuɗi tun fewtinta ɓee ɗo, wo oɗo yo luttoy ka yiite. Jooni non tefanoyayɗo on yawmal qiyama, o inni amin. Jibril inni amin. Ɓurnaɗo on inni amin. Enen kadi en inni amin. En toriki Allah kala lurruɗo e mawɗo muɗum, yo Allah yiltu ɓernde makko nden, o ɗofto mawɓe makko ɓen. Wo ɗiɗaɓo on luttoyayɗo ka nder yiite jahannam, tawata tefore Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hewtoytamo, ko kala on nanɗo inde Nelaɗo no wowle, Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ronkuɗa juulugol e maɓɓe. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, "Al-bakhilu", ko wi'ete guddo, "man zukirtu indahu falam yusalli alayhi." Ko kala on nanɗo inde an, o ronki juulugol e an, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yo Allah ɓeydan ɓe jam ɓe kisiye. Nelaɗo maaki ɗo kadi amin, ko ɗo woni ɗiɗaɓo on. Tataɓo on e ko ɓuri hulɓinaade kon, woyo luttoy ka nder yiite jahannama, luttoyey ka nder yiite jahannama, tefoore hewtoytamo. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam tefanoytamo, kala on mo suumaye ari tawi, haa suumaye yehi, hara himo luttidi e bakkatu. Kala mo suumaye tawi, haa suumaye o yehi, hara himo luttidi e bakkatu. Wo oɗo kay ko luttoyeɗo ka nder yiite jahannama, tefoore Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hewtoytamo. Ɓe inni amin, Nelaɗo maaki amin, enen kadi wiwɗen amin. Yo Allah dandu en, suumaye tawni en hikka, yo Allah okkor en feere e fiira e doole, waawugol hoorugol, waawa naafugol, waawa huntingol, waawa ittugol sadaka, waawa janngugol Qur'an, waawa jantagol inde Allah, waawa insinagol, waawa juulugol e